بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، musidɓe julɓe tedduɓe, sutiiɓe laaɓe fewndo o saa'i ɗo ka ɗeri meɗen, ka lefi meɗen, walla ka mbodooji meɗen, Facebook yankooji. Miɗo salmina on ɗo ka bimbire sengo Addis Ababa, Éthiopie. Hiɗen juuli subaka on tun wano minitaaji 15 ni. E nde ɗo ñalaande aseweere. Hiɗen e hoore laawol, nde ɗo aseweere non ko ñalaande meɗen jeetataɓere lewru meɗen avril, woni le 8 avril. Eɗen e hoore laawol fii umra on, sengo Haramayni Sharifayn, Mamlakatul Arabiyati Saudiya. Ɓee ɗo musidɓe meɗen fewtini en lanndal ardaaɓe e vol gooto, Ethiopian Airlines. Ɓe wi, Oustaz Abdallah, haray meɗen yi'i mawɓe no wonda ka avion ga. En jippike ɗo fii escale on, en yi'i ɓitteende moolanaande ko mawɓe ɓen ɓitti kon. Haray ko honɗum marɗon ko wasiyoɗon musidɓe meɗen Guinéen ɓe ɓen ka agence ji, ka agence de voyage ji, e musidɓe meɗen wonɓe addude mawɓe muɗum ɓen fii hajjuuji ɗin e umraaji ɗin? Inchallahu taala, min baabi nasiha, ka dambugal laaɓangol e reedu, alaa ko moƴƴiri haa hewti wallitagol yimɓe mum ɓen. Jogiiɓe ɗiɗo agence ji ka meɗen, agence ji privé, agence de voyage ji ɗin, ɓe no walliti ballal tiiɗungal, ngal anndanɗaa hoore ma, Allahu tabaraka wa taala waɗi ɓe sabu jiyaaɓe Allah ɓen, ino yottaade e nde ɗo nokkuure teddunde, horminaande, barkinaande, ɗum woni ɗiɗo haramuuji meɗen ɗiɗi, fii tottugol hajju on e fii tottugol oɗo umra. Eɗen anndi oɗo umra ko hajju toso ko on ni. Oɗo umra, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki wonde, gila e umra mo neɗɗo waɗno haa hewti e umra mo watti kadi, ɗum ko fukkay ɗum junubaaji ko woni kon hakkunde umraaji ɗin ɗiɗi. E nder hadiise goo, ɓe maaki kadi wonde umra mo neɗɗo waɗi ka suumayee ɗo, baraaji umra on hino fota e hajju. Bi maana baraaji ɗin hino nanndi e hajju. Oɗo umra waɗaaɗo ka lewru suumayee. Hajju on kan itti e sikke. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Al-hajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa al-janna." Hajju ɗigguɗo, hajju mo anndanɗaa hoore ma, ko waɗetee ko fuu e makko no totta, tottira fii Allah, joddi ndin habbita ka Allah, ko aldaa e yiingo, ko aldaa e hajjirgol jawdi harmundi, on hajju ɗon, o alaa njoddi sinaa aljanna. Jooni non, ɓee wonɓe wallitaade fii no hajjiree, ɓee ɗoo ko golle moolanaaɗe ɗum woni waɗde, ɓe wallitaade jiyaaɓe Allah ɓen, ɓe wallitaade diina Allah kan. Senngo geɗalɓe ɓen, e miññiraaɓe ɓen, e taalibaaɓe wonɓe hajjinde mawɓe muuɗum ɓen, walla adda mawɓe muuɗum ɓen ka umra, ɓee ɗoo kadi no gollude golle moolanaaɗe, hiɓe wonde sabu baraaji moolanaaɗi heɓoo e nder hen, yo ɓe fellitu wonde haray kamɓe kadi ɓe mari baraaji sifa ɓen ɓe woni hajjinde walla ɓen ɓe woni addude umra ɗo ko woni heɓude kon. Sabu addallu alal khayri ka fa'ilihi. Ɓe nganndi neɗɗo hay so tindini tun yo moƴƴere waɗe, haray himo waywa golluɗo moƴƴere nden. Wonaa fii non si neɗɗo newinanii goɗɗo laawol gollugol ko moƴƴi. Haray ɗum ɗo ka senngo ndaɗɗande. Amma ko wasiyotoɗen non jooni, hiɗen wasiyo kala faalaaɗo mawɗo muuɗum yo heɓu oɗo baraaji hajju e baraaji oɗo umra, haray yo waɗin ɓe ɗum fewndo tawi hiɓe waawi. Walla kanko tigi o ara o waɗana ɓe, walla o yoɓa woɓɓe ɓe waɗana ɓe. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude diini ƴettugol mawɗo nayeejo on, mo anndanɗaa hoore ma alaa doole hannde kadi gollugol gollal ngal ko gollal doole, ƴetta mo, ƴawnan mo e avion, adda mo, o tilfoto, o lettoto, o tampay. Senngo agence ji ɗin, toroɗen ɓe. Kala jogiiɓe agence ji ɗin, yo ɓe wakkilo, ɓe senndira passager ɓe maɓɓe ɓen, client ɓe maɓɓe ɓen. Wano oɗo escale trajet iwrugol Conakry, ara Abidjan, ara Addis Ababa ɗo, Éthiopie ɗo, yara Jeddah. Walla iwrugol Conakry, yara Dakar, ara arda Addis Ababa ɗo, yaha Jeddah. Oɗo trajet ɗo, mo wondani mo ɓen e ɓitteende seeɗa. Enen sukaaɓe ɓen, en yi'i gila hewtuɗen hankin ka aéroport ɗo e 20 heures maɓɓe ɗo, 17 heures heure GMT on, eɗen gerdude e ɓe mawɓe ɗe yangodaade e mawɓe ɓen fii ƴawgol ngol e jippagol ngol e majjondiral ngal. Idan haray ko ɓuri moƴƴude, ko ɓuri moƴƴude yo kamɓe jogiiɓe agence ji ɗin ɓen yo ɓe arrange vol ji ɗin hara ko direct ji ɗin. Hara si on tigi iwi Conakry, e escale ko watta o, si ko Addis Ababa ɗo, si ko Casablanca, hara gila ɗon ko Jidda direct. Ɗum ɗon wallitoto mo ɓe newinana ɓe gollal ngal, yaada e ronkere maɓɓe nden e duuɓi ɗin, e ko wiyetee kon teddeendi ɓanndu ndun kon e anngal cellal ngal. Kono so tawii ko argol jippoo ɗo, waala ɗo, ɗi hotel ji ɗo, tawa ko yaa ƴaw dow. O ƴawgol dow ko carte ji baafe ɗen udditirtee, ko numérique. Wonaa baafe, sifa baafe goo ɗe annduɗen, baafe Yetti Jallooɓe. Tawata ko baafe numérique, tawata mawɓe ɓen ɓe meeɗaa yiide ɗum, ɓe ne meeɗaa gollitirde ɗum, yangi moolanaaki no nder muuɗum, onon o yihande yangi, ki yangi ɗen kin ɗo, en waawaali ɗaanaade, sabu hiɗen, enen waɗɓe escale on ɗo, waalɓe ɗo ɓen, hiɗen ɓuri 60. Enen yeru yiiduɓe ɓen, hiɗen ɓuri 60 personnes. Mawɓe nayeeɓe no hakkundeeji meɗen, mawɓe Dalaba eɓe wondi ɗo ɓe Miti, ɓe wondi ɗo kadi e mawɓe meɗen ɓe Telimile, ɓe wondi ɗo e mawɓe meɗen ɓe Dingiraayi. O yii ko ɓe yangi en ɗum. Fii hen ɗum ɓe anndanaa. Faaqidu shay'in laa yu'tihi, neɗɗo huunde nde walaa nden o waawataa nde jonnude. Ɓe felnaaki. Onon kadi sukaaɓe ɓen darii ɓen no wallitaade ɓe, tawi ko ka avion yiiduɗo walla ko e hoore laawol walla o halfinaaka ko gila Conakry, yo Allah yoɓ on ko moƴƴi en jonni. Haray ko ɗum woni wallugol musiɗɗo mum. E jooni noon fii en foykintin kala addoowo mawɗo mum ka umra walla addoowo ɓe ka hajju, yo geru haa o soodana ɓe billet hara ko vol direct. Ɓay no woodi. Hara escale on ɓe cippotaako ka avion. Kono sey ko cippagol ka avion ara waala ka hotel ji, ɗi hotel ji suusuɗen ɗo, cinq étoiles ji. E piiji ɗi anndanɗaa hoore ma hannde aduna ko électronique. Hay jannguɗo panikoto, wonaa fii noon mo jannga. Hay jannguɗo mo yiilaaki hewtaade sifa ɗii ɗo panikoto, haray welataa fii. Idan ko ɗum ɗon ko wasiiɗen agence privée ji ɗin, wasiiɗen kadi geɗal ɗon kadi mawɓe muɗum ɓen. Haray ko waɗugol law e ɓeydugol kadi wallitagol fii newingol laawol. Ɗo ngeli ni ko cippotoɗen ɗo juulgol subaka, mawɓe men goo waawaali jippaade. Parce que ɓe ka nder chambre ton, ɓe waawaali wuttude baafal. Ɗum haray ɗum ɗo fof ko wattagol haqqil e muɗum. Jama on no weltanaa, no du'anaa, yo Allahu tabaaraka wa taala newnan kala julɗo, Guinéen, Africain, julɗo, hewtugol e nde ɗo nokkuure ko fokkitoɗen ɗo, ɗum woni Makka e Madina, fii waɗugol umra e tottugol farilla hajju. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.